membaru din membar mo tawi ko yewtereji kelludi mbajuuji labadi karamo ko be kelludube wona invitede mudum hare medo wi'an ko sadi modon ko toli modon katamata fm hande kadi do mari ko keldi ko tamon do bayru karamo ko meden ustaz muhammad madina so be hewti do hande kadi fi yo en waw famo dirde wallindire nge fi kado din alislam ibe senorani e mawdu labado mawdu molanado dulle ko mawdu fi du'a nde tawde non hiden foddi e dum hande hiden ngani wadude dum hiden ngani jokkude dum musibe julbe teddube ko toli modon ka radio tamata fm wallite o do radio ka publiciteji ka kompitale kala ko andudo radio nafa yo ngaduna e lakhara e golle haray wakile aron ka radio do wombe gaabe no weli famondirde hibe weli nabi dude hibe famondiro menen dubi dubi mede wondi do problem ala wombe addude ga publiciteji mabbe din hibe welti haray non onon kadi ko toli modon e wallitagol o do radio gila o do radio fuddi wallitade ka do dina nebi haray non enen kadi ko en wakilo hara en wawai wallitade be ko dum woni ko moji ko dum woni ko hani ko dum woni ko nafata haray hibe wonane en ka bawo masinjito haray min innen ko mohammed djurde jallo jibinande banyal labbe haray ko toli modon e o do service inshallah haray milu yawm tafaddal ya ustaz jazakumullahu khairan bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu salihatu ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وعلى كل من اهتدى بهدي واقتفى اثاره الى يوم التنادي اما بعد فان اصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه بدعه وكل بدعه في الدين ضلاله وكل ضلاله في النار اعاذني الله واياكم من البدعه ومن الضلاله من النيران اما بعد فالسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته هري باوندو ادنا ندمي ونيتقول الله تبارك وتعالى ام ويلتنومو جرنا mo sabu ko sabu jarno gol mongol yettane maji makodin di dumo to di sabitirta ala subhanahu wa ta'ala wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid entori allah tabaaraka wa ta'ala yo neona ngi arsika en jarno gol mo di ne maji makon di yuppade di ala ta jondirde jemma nyaron ma bimbe kegira sondo kala esai entori mo yo tabintina en dum o neona ngi yettir gol mo di yani di rewirom me di hara en yeddirali mo di amin ko don non buri edi gol marsal yo areno cheikh julde makiri non wonde man ko ustaz ko karamo ko don don naadu non fof hono kon ko duwabe wala non tigi baye indi ko fi duwa wonde yewde do yalla sonta la jabi duwa mabbe wala la karamo ko jo andudo defter allah tabaaraka ta'ala den anono sunna la sallama kadi gollitira sabu non andu ko gol to woni shart yon on tigi andu gollitira sabu na adinobe mobbe be fejjube ben woni no tampini be gandal mabbe gal yani bitoto be gollitira taw ko be jangi kon ko do kambe be jange no aje sappo be gollitira si be fejjede sappo kadi be gollitira no hani non allah subhanahu wa ta'ala dabbi non ko dum wadi allah subhanahu wa ta'ala signani wobbe be naati aljanna hebi wuri be jindude hore ndiro leedi non ko kambe tum allah subhanahu wa ta'ala arsiki dum allah subhanahu wa ta'ala arsiko enen kadi gollitirde o nawde o watti da mabbe nyande dalgal yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallahu bi kalbin salim hare e o do sai e andite be ko fi du'a andite fi ustaz men karamo ko men teddube men ben Sheikh Abdurrahman nawani rusa hafizahullah wa shafa'allahu shifaan 'ajila shifaan la yughadiru saqama amin allah tabaaraka ta'ala al-santala sallim be be karamo ko be men baabe Sheikh Fawzan hafizahullah ra'a al-santala sallim be sayna kala jul be nawnu be ben e hore ndilendi anduden do wonbe kamen do e be wona do karamo ko be sunna yangani be sunna jongan be sunna ewsa allah tabaaraka ta'ala ya allah santala yobitirbe yoddi mabbe ni yani kaji sengo mabbe nyamo yawma wala wala banun illa man atalla bi kalbin salim na hiden andi no jeya e du'a jijabo to din onti torano musiddo makko harako ka wirni harawo jeya kay mabbe o tawaka onti en to Allah subhanahu wa ta'ala yo jabi nay sabu non sa toron ke musibbe mabbe ka wirni ha Allah subhanahu wa ta'ala no itti malaika jado moinde amina wala ka mislu Allahu Allah on jabi du'a mo torinda musiddo ma hino wadan masib ko torinda makko e mo haray sen andi no dun do en sertatano en seratano e du'ana gol musibbe membe woni den andi woni en anda haray den to Allah ta'ala Allah jontin be jallal mabbe gal no ya wirde haray be andu non kadi ko andube haray wonde man nako fukkir dum bakkatu je ko sala wadir dum haray e fi odo duwa ko hunde mawnunde hittunde
sono kala e sa'i surtout o sa'i kadi mo fewnuden hande enen lagine do e aduna on fo no anduden jarrabuje de woni yilorde ndi do du adunaaru hande no fewndorde nde haray o do gal buran gal du'a do hino duudi hino mawni Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en nuka deftere makko teddunde ne sallama kadi yamiri en nuka sunna mabbe laabudo wonde manna anden taw wonde manna o do du'a ko kanko buri mawnude e nawne dewe den fo haray ko kanko buri mawnude mo mari kadi bural duudungal haray janta ko yoga e mawnu insha Allah ta'ala ara nun dun annahu sunnatul anbiya wal mursalin wonde manna o do du'a ko sunna annaba ben enelabe mojjube ben den tori Allah ta'ala yo Allah ne nay arsugo len wawgol wadgol sef ko bore en ko wada abu al awliya'i was salihin ko dun kadi woni wowango yimbe mojjube ben e fejjube ben yani e fewndibe ben han joni kadi dun kadi ko heddo todum faman tarakahu faqad salaka sabila al ashqiya'i wal mutakabbirin qala Allah ta'ala innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raban wa rahaba wa kanu lana khashi'in wa qala ta'ala fi ayatin ukhra ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim al wasilata أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا الله سبحانه وتعالى أم ويوتين وندمان كلا أجدو ترى قول مهر وناتي الأول بملك ساب بمتون تني ب الله سبحانه وتعالى يدان له ملك ساب تون تني له الله سبحانه وتعالى يوتين ودو آية تدل وندمان بملاتي نوكه ب أدون ديرا إمو إيرجدين يب ترى الله تبارك وتعالى يب ريدك ونكون جود ما كوي بهولي يتم كونين بلاتي نوكه كبيانكيني ب الله تبارك وتعالى ونن قدي الله سبحانه وتعالى وي وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين الله سبحانه وتعالى ونودي ان يوتي وند مننا نودي جومي مون او وي او جابينا نايون سين توري كي موتون كو بلت او جابينا ناين بن وومبه ماونينتيناري اي توراغول الله تبارك وتعالى اي روغول الله سبحانه وتعالى بلت بناو تيجي جهنم حركو به هويبه السنت لا داندين دون ديموندون دم اي بورال او دو دعاء ان الله تعالى امر به وحث عليه وكذلك رسوله الكريم قال تعالى واسأل الله من فضله الله سبحانه وتعالى اون ديمون دون بورال دعاء اون من الله سبحانه وتعالى ويامرين دون وريرديني ان وادو دعاء ين ترمو كونن كان الله صلى الله عليه وسلم بيامرين دون الله سبحانه وتعالى اني واسأل الله تريري الله تعالى اون من فضله امود بورال مكونغال فندت الله تورو نماري بوري مونو دي دورو دي تاباتا سي او وادي دي يوناي وقال تعالى الله تورو نكو غالوي فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون تري الله تبارك وتعالى سانغا تودو دوم هاي دون لابيناني و بوس هيدون فليت وند مان ناو جابيني ناي اون هاي سيزاي وني هيفرا بن هينو اني دون دون وقال تعالى الله تودون كادو يوتين اي ايغو ادعوا ربكم تضرعا وخفيا انه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها وادعوه خوفا وطمعا ان رحمه الله قريب من المحسنين الله تودون وي كادي تولي جومي مون هاركون يانكيناني بي هاركون هولوبي مون تو ويدا جاغيتوبي بن wata on bonnu ka hore leedi ton yawon gol bonnobe ka hore leedi rufaybe jiyan yimbe tawata ko hore toñe soka yimbe ni e hore toñe bonnugol ka hore leedi baw Allah subhanahu wa ta'ala o mojjinindi o wadi yubbonde e mayri o rewe don non wata on bonnude ton wata on bonnugo bonondo ka baw leedi baw Allah subhanahu wa ta'ala mojjinindi toremo hare don hulimo hidon tamini hebugol kadi ko tori don makon hidon tamini yani dadugol ko tori don kon kadi yo dandon ان الله ان رحمه الله تبي تنور من الله تورون قريب كوباتين من المحسنين امؤينو بين الله سبحانه وتعالى امؤينو بين وان ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم من لم يسال الله يغضب عليه الله اكبر ينت ودو حديث موجا مصيبان تدوبه هديتي بين ودو راديو تاماتا اف ان 92.6 هديتي بين قال لاول كسال ينت الله سبحانه وتعالى الله يبيبه مويرجي مابي دين اجيتو به بروغرام جي مابي فو فيوتي جنتغول ندرو يوتري ميدين هاي ابن هبال فير مون كادي الله سبحانه وتعالى ان الرسول ما كي وند من الله سبحانه وتعالى اون او وي وند من كلام تراكي الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى موتيك كانيمو الله اكبر sendari fi odo du'a hino hitti hino mauni mojjano hade den tori Allah subhanahu wa ta'ala yo arsu ken toragol mo ari ko neddo tun torotoda o tikkanama ko Allah tabaaraka ta'ala ko contraire on sa toragi mo o tikkanama Allah subhanahu wa ta'ala ko mawdo ko mardo ko lannata na'am ki don ngande ha chef de quartier on tikkani goddo ka quartier goddo weltata ko ko non woni itte sikkanum Allah subhanahu wa ta'ala ko non woni ko non woni wottane ilaido masel ken na'am ko dum wadi kadi bural tam mangal e fi odo du'a anna Allah anna ahlal jannata allalu bihi najatahum min adhabin nar faqalu wonde man yimbe natbe be aljanna bawo be natik aljanna ko be wadi alla fi natugol be dadugol letteden ko sabo odo du'a Allah subhanahu wa ta'ala in famanna Allahu alayna wa waqana adhabas samum inna kunna min qabl nad'u innahu huwal barur rahim wallahi koni woni Allah subhanahu wa ta'ala in yani o mojji e do mabbe o dandi be lette mu'ite sunnange ngeng
sabu no hon dun kambe kanu be latinoke inna kunna menen me latinoke min qabil ko adi kaduna do nad'uuhu min tarton Allah ta'ala jamma nyalo bimbe kikire sonda kala isaay sanga newende e sanga sattende yonti andu na tanga sanga satti tun tarton Allah ta'ala sanga hoywo sanga satti o fewtu Allah ta'ala andu kanko mari ko lannata kon fewtu mo torodam ko wallahi wadante innahu tabiti Allah tawdun huwal barru kanko ni deggudo rahim yurmete do jaama kom yalsundallahi yurmin en wonde man nakadi nayabun dun e bural o do du'a anna Allah ta'ala amara nabiyahu an yujalisa wa yulazim ahla ad-du'a wa an la ya'uduhum ila ghayrihim bin nazari fadlan amma huwa fawqa qala Allah ta'ala wasbir nafsaka ma'a alladhina يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا هري أند وند ما نرجع برا أود دعاء الله سبحانه وتعالى يمرين لا دون صلى الله عليه وسلم دي أجور تتو وند بين تراد الله تبارك وتعالى أدوم ودو إمام ب وند إمام ب وتو يوتين جت ما كدين بين دون ويا هنوك دب بقول بقول سوانا بين دون يعني وند إمام ب يو دب بيرال مهيفو سوانا دون دون الله سبحانه وتعالى إني مني وانكي ماكي وندو ده بنتو تو الله تبارك وتعالى بيمبي كيكي ده يبقى فاني يس الله تبارك وتعالى عن وتا دب بقول دون قط جت ما ده يوتو بين دون يها دب pindi aduna yani ya do mo day ben don hare dum do ko bural mawnugal wonande tori torto be Allah ta'ala so no kala esay bimbi e nyalorma bimbi e kikede hare andire do qissa yimbe tato be natno be ka fawre Allah subhanahu wa ta'ala on jarribo be ittugol hayre ara femma ka do nde famere nde be nati mudum yimbe tato ide andi ko honno qissa mabbe mo fejjirno hare hande enen do aduna on fu aduna en cas general en yette on don misal enen kadi ndaare sen waawa yaltide ngal don laawol yani en aduna fo hande e surtout lagine kadi e ka particulier wonde man na hiden ok den ukka e den gayka hiden soka joni hiden maabi ko hono yaltide ngal gayka cheikh julde joni haray ben don ko honno be fewtino Allah tabaraka jeha e konti Allah subhanahu wa ta'ala torote gollal mojjal ga wadanda horema torodo Allah tabaraka Allah subhanahu wa ta'ala ittane yani maabere de wonda den ande de wonda den nawnare de wonda den yotenere sabu gollal ngal ardinanda Allah tabaraka Allah har ko fi makko tum wadirda har ko gollal wasila hara ko wadira ngal wasira har ko fi Allah to dum wadirno da na fi hay goto be do yimbe tato be yahuno be neebi ka be yehiton be arti be ni joni bay be ronki be nadi ko der fawre don be fawto ha sinebi seeda be mobe continue lawol mabbe gol e der on don sayi Allah subhanahu wa ta'ala itti kajil ka iwata ari noti yani fermi famere den tay hande kadi be holi ke wonde manna den no famere woni qabru mabbe be taji e ngurna fe o sa julde no woni kono ko no be gerdi goddo mabbe ni mo be men dari pellet koko ka wonden do hande fusu wawata en dandude si wana torolden Allah tabaraka taala gollal mojjangal ardinanden horeme hara hay fuunde tawaka don si wana fi Allah tabaraka taala bo be mabbe wadi toroyi Allah tabaraka taala ko ardinani kon hore mudum tawata ko e hore ko suudi hara ko fi Allah to don wadiri o ya gon wowi wonde man na hilan marno nayebe nene babi la maru nene baba ko nayebe ko mi wonnobe faggude la marno be ngore kadi durunde watti don so yeyno ayni o birana beton biradan o adda ko be nafobe si be belo yani ko be hirtoro si be belo kono nyande gore o yeyo nibbi o ronki artude law wari o taybe mawbe be huilike o ami findingolbe ka be beli don o nene makko ko baye makko o yida deranjude be yani o jogiti korunkun don o tay kadi dun e dum be ngure makko ni no wulla hege hino songi no tampi o wadi don kadi hure ngo joddini hore kaaji o dayni don paygo go ha ko e danori non Allah o jattali de biradan non bayo tay be ngure biro makko e baye makko huilike wana joni baye be huilike hande jango mi ha mi dabana be o jetta jonne be ngure den o acca do mobbe boyni o joni mi dayno be do ha be dano mi marana biron e baabe ha be fina be nafo fandi hande Allahu akbar ko jelo woni hande marbe nene e baba fulta do wombe ko naki do ko marbe mo wodi o say milliardaire kono harabe ha jaake be nafike walla be nafake ma dum yobbe europe kan dum don kan konto tako kono kan no mabbe hurmetebe wattambe yili e mawbe mum ben yalla subhanahu wa ta'ala jundu mum batte mabbe den mo ina batte ni mabbe den haray o dari yani o jetti gum korum biradan don o dari takko yuma makko be makko don ha be fini ka subhan Allah o jetti dum o jonni be nafi ber ko be haton jeni kon ko heddi ko jetti joni be ngore den ko ini Allah tabaaraka ta'ala ko fi ma mi wadirno dum do ittam men de andene me wondi do ittam men de hayre men yalta tani ne famer won qabura ke anini hari ma bini be hari be sonji be bittike moja Allah subhanahu wa ta'ala on o jahabini don e don usta julde to inali ha jangu ko direct mubasharatan Allah subhanahu wa ta'ala jahabini du'a on hayre den potti seeda kono han jonta be wata yaltude inshallah hayre enen kadi lagine hande walla aduna fu hande ko ni fewndor den enen kadi mo be men dari
ila nyande o helli fa hebi do hande ko hon dum wardani Allah ta'ala har ko fi makko wadiri no kasa goddo meden waji sifa dum yo torodi Allah ta'ala dum do yo wonu sabu en jamaala gi non fo yaltonde niure ndebe woni do yandi heba newende heba newende heba yani holare heba buttu heba ngurdan fotu dan hara on tigi wona sabu makko yaltingol lagine fo e dum do inshallah dimmo on honno kanko do wonno e gissa makko on kanko ko hondo wanno mo marno biddo bappiraw inne sonnaajo inne lagine fo wala konakiri fo sa julle ko mburi labede sonnaabe fo mo beeno si ino fat hado janini ho ore mu nyani no yidi yon jombumo on biddo bappo makko sonnaajo o tampi o bitti o sonji o ronki hebude jawdi fe tayno oda hino mari jawdi hari ko makko o en yandi mi fit mi bitti rama jawdi mi hato ngine jawdi wallitoran yandi sida mari woni la mari jawdi kono non hidani la mari jawdi kono non si mi jonnete jawdi andi ko ma waden zina ko ma ni winana lan hore ma mi yanay hore ma wade zina sonnajo inni siko dum don heddi hare mi lan wakili duma golen e tamperande mi mayi day mudum o sali fe ko kategori kuma o yelti de nyande kono toujours al hali on san chanzali toujours him hato ngine jawdi ngurdam ma wonde jawdi o artoy kadi lawol immol onni mi arti kadi ko mi yewtuno ma kan toujours ko dum la bala jawdi la hato ngine mum o e kadi jaabi mum ko jaabi no mo kon kadi arande lawol sonna jo ndari nyaamo ndari nano dow lay o ronke bude solution hay nok onni pellet simi hebandi jawdo mi yeboto woni wonki anki bonay woni joni woni wakilo ko inni lankon hembo hendo jawdi ni be haldi be fotti be wadu zinaa be naati ka der suudu ha gasi no andir don non aade ngey mum e sonna mum si naati der suudu be ombi dame den fo heddi yanugol e wasonnaajo wada o do zina wada ko boni do Allahu Akbar o do sonnaajo hebi kulol Allah ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala kadi yetti kulol makko wadi ka der bernde gorko on o inni ene a fermi dame den fo o inni pellet dame den fo mi fermi hay gotal heddaaki fenetre gidi non hay fenetre gidi mi fermi Allahu Akbar hay buddu gotu heddaaki do o tahulu Allahu Akbar Allahu Akbar sonnaajo inni ko pellet wonton damal galla wawata oddude fewoni ko woni gal damal o landi sonnaajo ko damal won gal hakkune me Allah tabaaraku ta'ala ka wonde walla subhanahu wa ta'ala hino suti en wata en yeddumo gundo e kene heew sa gorko imi don buli Allah tabaaraku ta'ala yetti jonki makko din borni o yetti jawdi ko sonnaajo hatta jeni ko beedi hore mum o jonnimo en yahumi jondirima fi Allah tabaaraku ta'ala Allahu Akbar o do dimmo e der fammere den yo musibben teddube o todi Allah tabaaraku ta'ala ton o inni Allah subhanahu wa ta'ala ko fi ma wadi no dum den nyande ittam men de ande do yandi tam heddo e der fammere Allahu Akbar don kadi automatiquement mubasharatan Allah tabaaraku ta'ala o pottini hayre den seeda kono han jonta be wata jaltude tam mon kadi yo addu ko mari kon on kadi tammo o ari o isse ge sama kon ko no ge sama ko kan kadi ko patron jo himo gollini yimbe bus o yobi fo heddi goto no way wonde on goto don o hawja o yaha ronka hen dar joddi makko di way wonde o wejjita yobude on don almuhim o dumunde jutunde ko artoy ko fewndi hande ustaz ko fewndi hande kon o artoy hewra gol on mawdo hewra gol on patron jo na reklam gol jawdi makko ni tode on artoy tun bay o yahi ko do patron jo jetti ndi jawdi ndi o do en example ko 1 million sonni mo ngari balil one ani mo ngil dum wonti dammi bus woni nay bus woni ngelodi bus usa julde o arto hiragol o patronjo patronjo anditimo kanko no gasa mi mari hiragol mandi ko kanko gollani mo kono kanko alaka hakkile makko ne manno yobano mo be jodi tun seeda landundi don tan wala tan alhamdulillah joni non di ko ko yida do di wuroji do fo ko anje jettu yaha miski ñawi patron wata jalan da andi mi ala he ciogu le mun nam dam Allah wata jalan ko mini ko pellet mi alama e jalude ko ko yida do fop e wuroji na i dammi gelodi anje jettu ya so fop na ba mo ala hay lebol nagge wota tun daw no mari lebi jelu ite sikke no joni na musal o jetti dum o soggi fop waccanal hay hay gotum Allah o yadim o do kadi fewti Allah tabaaraku ta'ala o torimo Allah subhanahu wa ta'ala dum do lan wawno salade lan wawno yeddude me winda kaydi me wallini ala no ko wullito e horan ko mi lando mi mardo jawdi hande usa hande nandi den no fewndo no usa julle lan way yeddude categoriquement min na dum do ala e fus no wodi hay sa janti lan e winda kaydi ala no ko wullito an heba gonga kono Allah tabaaraku ta'ala mi huluma mi jonnitima ko jey kon mi memal hay lebo le majji stay ko fiima mi wadirno dum kadi ittam me yandinde andene me wondi e mun do mashallah me hetta ngurndan amen dan Allah tabaaraku ta'ala bu kan ko ni jaabino du'a o jaado makon o jaabinani me don kadi mubasharatan ne hayre den iwi
be yalti ko be woni kon e mudum ara enen kadi lagine walla aduna on fo hande daren fi Allah gal do misal o qissa do ko qissa wadudo tabutudo selludo ka defte den defte selludo den eto den enen kadi daren mo be men ko wadani Allah tabaraka taala wonbe lagine wonbe europe wonbe asie wonbe nukkala ko neddo woni juldo yo fewti Allah tabaraka taala o toromo o jula dardidi siko jamma siko nyalorma o fewta Allah tabaraka taala Allah subhanahu taala lan wadi huunde fi mada ittan men yandi ittan julbe ben nambara di be wondi den hande inshallah Allah subhanahu taala no way jabinde du'a ma on sabu no e der jabe Allah taala ben yimbe makko waliyabe makko eh haray du'a on no hitti moja hede anta do kadi no no jiya ko ittanta goddo ma fande sattende wadugol sadaka eh ustaz don non sadaka no jiya no ne du'a ha halletu dum eh kana mo ko be gono fillo wonde manna e musiddo men patronjo juldo egyptienjo marno do jawdi timmoni tis o nawni nawnare Allahu o wadi e duma examen gidi fo kama be don ko neni bay mo mari jawdi wala wadde egypte don o yahu londo o jawno yoton o yimmi o yahi ton e wala ni mo janyo stick gidi fo de hawroni de nawnare den o yi tudi de cyclique ya fo yalti ni nawnare nan ko wotere musiddo ko beni opere da se opera ka gurna madan ko rabbudu dan amaye kono sa opera makadi men hola ki ahisay foko ande foko ande accuda don amaye on gurna madan ko lanno dan se men opera makadi men andasi ahisay o en gasi Allah Allah cella ko ngal honno so joni ko den wadde yafe accu yandi jonto lando se jidi mi haami wayento be ngoran den mi arta wayno kawtal ngal Allah o ardi egypte e den ko jindata kon fi wayna gol be do musibe makko himo hokkiti wadde operation o anda so hisay himo taji ke gurdan nyande go mo yeka gorejo makko mo gari oto makko kan yasi mo jodi kasha kandel salon inne gorejo makko hayni sonnajo nayejo yummirabe be ala hayfus ben wondi alyatima wi babe mabbe fe inino Allahu akbar sonnajo ko honno wonno golle makko na nyande ko honno no wadde mo jogiti mbusum pore himo jodi yani busa jonno dow ko soppi o do ton koy kuntoy inen yani yey koy wonde tew sera yana o hokka dum ukka kandel busum pore ha hewa taf ye koy pay koy danon hari baye mabbe ko marno be jawdi o woti nyam de ko weli ko foti ko tew Allahu eh o inni be do be ala ko be nafo hande ka sina mi ala tokku kilo tew ya mo bana be ndo ya warbana be o jonna pay koy ko be nyam Allahu o gorko hayni o sonnajo o inni akki mi arami humpito ko hundum woni wadde do ye wari o landine en biro en ko hundum don wadde do be maaki wonde manna ila mari faybe al yatimaabe Allahu baabe mabbe no marno jawdi kono be fekkine jonne fo yebi ke ya Allah ko be nafo ko ndo mi dabbande be ko be nyam Allahu o wulli o maapani be sonnabe o inni si woni jonno ko min maayuno acci be ngore anden harbe be dabbita woni andi wonti wada e hunde den e hore Musa julle fi yo faamu Musa ndi musiddo makon hino non voyage mo saati ni on na dum o inni o fewti o do bouchejo o inni bouchejo nam tajani yumma en do kilodi didi teo Allahu akbar yumira be ni honno baba e baba kilodi didi ki ba birache wala non kilodi didi Allahu akbar o bouchejo ta e kilodi didi didi joni be do sonnabe nam hatta li lon kadi patron jon haldi e e bouche djon yani kala yontere yo sonna ben aran don kilo didi tew Allahu akbar yo kalkani modum ngende lewru mum ko djil hawrata o kalkili tay boddinti madon o ni gasi djon gasi gorejo makko ndo addo e heddidi din yo be haldu tun djoni berdi yori gitin do jonnaybe o jonni be din don be haldi don Allahu akbar o nebi to modja o hartoy tun ngon natu ko o jetto to makko yildi ga sodu nam o natoy tun o hewti ka damal cour e djio makko putten mo damal cour ngal himo natde ko tay bay makko no wulla modja Allahu akbar woni baabe en kori jang kon dum wadi woni ari mi fillano ma gista mo mi hande tawata on no maapino lan mo maapino la modja tay woni no ko min wonno ko fejjini acci on tay ko non dabbi ton nyaamete wa ko biiran wonno dabbo de on nyaamete tay dum no musi no maapino pellet woni baabe kon no wadanna da be nyumiraabe woni bay woni mi inni taw son yani busha gino tajambe kilo didi on yumiraabe hakke ko maapino hakke ko ngaldini be ko wadama be ne fo mai e joni wullugol du anolan fason e du'a gidin fo e torani da Allah tabaraka taala ha min tikimi wulli sabu du'a mabbe on Allahu akbar o ni baabe ko honno non sakitor don en mi haldidi e bouche jang e wadambe sondo kala yani yontere kala kilo didi te yobe yahan don Allahu akbar e weltino baabe en pellet be weltino be do'ani la ha be wulli ma sha Allah wa baabe Allah subhanahu taala jaabi du'a sabu ko wadano ko ba e do yumiraabe dun do Allah subhanahu taala wadu sabu itana nawnaare de wonno non de Allahu akbar
tay fo andi wonde manna mo wari do operation anda so hisa ma so hisata Allah o yiltidi fokiti yow gadi londro yow go watte gol operation jono hebi woni prepare o wayne ke fo jono me wode wada operation makko Allahu akbar ustaz o yiltidi o yahi o yadi dossier ji makko din o yeka clinic mo may o wanno yani consultation din wonde manna operation o ma wada o yini joni mi ari mi woni prefi mudum mi wayno diri e musidal angale bengore ne Allahu akbar oy ni ka woni talla oy no me andi tima de o yati dossier jidi oy ni non tigi de ka non tigi wari o do dum a do ko e de nyalande kardo ni be wattu kadi même examen e watti sa julde be yitana na de Allahu akbar ma sha Allah o yalti don kadi o yeye nokkeli certudi o watti teston tay na onare ne iwi sabu o do ki yangi ko wadani do dum be do mawbe sabu be o do du'a mo be yummira be du'ani mo yo Allah itan ustaz Abdurrahman de do nawnaare sellina be jam cella ko ngalu sellina nanu be julbe be fu danda be nawnaade amin namu ustaz koni woni o do gisa kadi feejiri ande wonde man kadi ittu ko saraka fottu gol e musiddo ma hatto njindo joni neddo patron jo hande ustaz julde ya do himo der auto al makko climatiseur wal mo himo mari kala ko inete ko neddo no hatto njini kadna do nam odita do dem vitre makko jeddo 500 francs jonna goddo wondo gasaade kadi no woni ustaz mo mari fere ittu gol buri dum jonna no woni kono joni tay woni min miskin jong e patron jong fo hima fota hare no metti fi moja hare din leedi don be sanjoto be tampay e wata yani tampere ya wata yudo sama sa sen dun do ko gissa muti do mi adana gissa rabbi do ko ko wadi kamen ga goddo go sonna makko nonu no dinne honno ko neebi tay beengu makko no wali donka tay mo jogi motoru o yetti goddo go o ittimo tele madina o addimo ha bonfi o wi mo tigi tigi on haray mi do mari ande honno beengu an no nawni himo wali kalaptane mi do yidi yaddu an Allah yo Allahu sallim sabu ko ittimo da o nabbi mo da kon o yaddu animo o ya honno ko bimbine nyande o ya dikki o yalti kalaptane Allah akbar dun do ko ko wadi yi dun do ko do wadi dun do na ko jama watti li moja haray moja gole jama on moji ustaz jon non ko si satti ko on to manon kadi jama on sotti nanta yimbe ben fi yoso tambe fellettu non ko non woni on fami ka kono si jama wattana li laydu ngara no hulbini hande fewn do kadi o orange moni no wallitono du wadi re hore gundo haray kadi be duuda mo yimbe bay wadugol orange moni on nonno kutataabe goddum kambe kadi o taw wonno ara moy on ala haray numero on kadi ara orange moni dum kadi be watta yi laydu be wada haray fewndo do patron jono way sakitule do mojjereji ka orange moni direct ara go gundo ara gundo no tabiti ara no laba inshallah shukran jazakumullahu khairan barakallahu kono moy cheikh julde haray mo taskike o do alquranul karim naam o ye ko hawni wonde manane ran sallama landa makande alquran lande duudude certude nyaawoje certude kono fo mon ko allah tabaraka taala yamir tabe be wi'u naam ara ngi wol example ji on jara musaz Allah subhanahu wa ta'ala o wi yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj mashallah ala sallam ara yimbe be landoma fi lebbi hormanteedi ni wiube wonde manna dun ko wagintinanaadu yimbe ben e fi lebbi hajjudin ay don Allah subhanahu wa ta'ala ni qul wiube na'am Allah subhanahu wa ta'ala on yamire ne sallam yo jahabe bi adun do na'am din munnu yas'alunaka madha yunfiqun na'am belantuma kondum be dépensade kondum be nafqata na'am قل ما انفقتم من خير فللوالدين والاقربين واليتامى نعم ويوبه وند من كان كن افقتم اي موجره كوتول يومم اي بمو نعم تامندوم اكزامبل يسالونك عن الشهر الحرام قتال فيه لانتم في لبي حرمت دين غيرنا ودا اي مودوم قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله اي دوك دي قولون اري نعم نووني دونك يسالونك عن الخمر والميسر رانتوما في بيري دين كارتي دين نعم الله سبحانه قل فيهما نعم ويونو كانجي ديدي اسم كبير ومنافع للناس نعم وقل امي فالا جاما واتاني لي مو موجا جوابون دون ويسالونك عن اليتامى قل اصلاح لهم خير نعم بلانتوما في اليتيما بين ويو موجا غولي مابي هنا موجي نعم وين قال ويسالونك عن المحيض لانتم في فيلوردو صنا بن قل هو اذن نعم ويو بدونكو كوسوبيدي كوتيتي به هابلا با جديون يسالونك ماذا احل لهم نعم لانتم كوندون دجينانابه قل احل لكم الطيبات ويوند من دجينانامون لابو دي دجيدي يسالونك عن الساعه لانتم في درغال كنتم غال داروتو نعم اين يسالون ان ايانا مرساها قل انما علمها عند ربي بيوند من غاندال دارغول ديانغاكو الله تبارك وتعالى هرتو دي نعم يسالونك عن الانفال انتم ما فيكم هويرغون
kulil anfalu lillahi war rasul wonde man nako Allah ta'ala on ina la rasulama woni ko jeydum wa yasalunaka 'anir ruh bilanto ma fi ruhun kulir ruhu ay fuqul ari na'am ina ton kadi wa yasalunaka 'an dhil qarnain qul sa'atlu 'alaykum min dhikra na'am qul on fon ardelo wa yasalunaka 'anil jibal lanto ma fi pelle den fa qul yansifuha rabbi nasfa nasfa hidi duudi modja en wata janta ko li fo sabu non leron ko happado de wajjunu de jamaa naam sangel on jaram albarka haray waltanama haray musibe jurbe teddube kaka tamata fm won den hande kaden hebi ko tamen ko keldi tamen dum do kajakirdo inshallah haray numero ji di noddo ton en ko 628 49 75 83 e 676 33 99 haray ko toli modon ka tamata fm hido way men noddude fiyam beedu wallindirde inshallah jazakumullahu khairan nam haray do weltana do jarna fota haray musibe ben kadi kala wal kisal be fop mabbe be weltana hibe jarna modja hibe yiwde ko be woni e windude kon haray be buyi e mabbe hibe windude haray hide weltani be fow men ha hewta nene men isatu jallo inshallah jazakumullahu khairan haray assalamu alaykum wa rahmatullah alhamdulillah do nge jam ko hombe wombe honto nam ko toli modon Cheikh Bokar tawa inshallah yalla weltano en inshallah inshallah awa sima den andi sima en anda haraw seytinali make haraw nebinali naam naam ko dabbugol mbudding e yahugol gol ko dum don buri mojjude haray ko ko woneten ka cha e gahara mawbe membe yiyata en dum ko ella watta na yilay dum dey mi jito den tun hakkune me en e bibbe membe genen kadi hein haray yahugol gol no buri mojjude nabora kadi si tawi non di gasi data tawi ko ma on tigi wona ga mbudi yahana be watta dum non kadi ronko namu saaz jazakumullahu khairan. Jaram albarka. Jaram onon ke. Naam. Naam hare sen dari de ayje do fu nelalon tal nelalon subhanahu nelalon tabaarak wa ta'ala nelalon sallallahu alaihi wasallam lande te lande Allah ta'ala harabe anda nyaawore mun de. Nawoni. Nyaawore ni yura ka asama o doga. Nawoni. Allah ta'ala yamira be wiube dum do ko dum do ko dum do ko dum do wiube wiube wiube. Si wana ka nokku du'a. Naam. Donc jababu yo akiral goddo go. Nawoni usaw. O yali wonde man na kul kul kul. Sendari Allah tabarak ta'ala wasornali hakunde don hayna nanelado wana annabajo wana malaikajo wana hay e goto e mojjube ben wakan ko Allah tabarak ta'ala tigi jabani horemu naam wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni wa innal faqul inni ma sha Allah ma sha Allah ya muhammad madina so wa tahil mojja e alquranul karim naam assalamu alaikum ko hombe wonbe honto e shekha famaron no wala mon nangi men do ko toli modon nam amin wadana en dungen fo jazakum allah khairan nam yalla selim be jam nam جزاكم الله خير عم جارم نو ونيري توم سيلي ما اقول لكم اجي Jazakumullah khair. Gassi on jaram albarka weltana manam. Jazakumullah khair Sheikh Al-Famar. Haray sayji du'a ko jaboto ko hino duudi modja. Ko non jantu tunga sa didi wala distati. Ko je mudum hakkunde noddina ndum e darna ndum. Musallama maki du'a no jabo don. Ko dum wadi neddo sino noddine de watta hili modja e noddino on. O jokkitamo. O du'o bawo dum sabu non tori do bawo du'a bawo noddina ndum o tori ke Allah ta'ala ko tori mo
ko huli wo Allah subhanahu wa ta'ala dande mako huli kon okkaremo ko fala kon no je ay modum sa gandiyan dan sa jata on don du'a kali no jabo no je ay modum tatabal gemma on kadi du'a ko Allah subhanahu wa ta'ala are haka asama futundi de aduna on do o wi'a ko hom woni ko insino to ka an mi yafa no bakkatu di makko din ko hom woni ko torotola mi okkaremo ko fala kon hare on don non sa ngala e gemma tatabal gemma ngal Allah ta'ala are haka aduna yani asama futundi de aduna do o lando ngal o landal hare mo be men yo preparo jaba goddum yani toragol Allah ta'ala on non sai du'a on jaboto hare no je e du'a jinno yani sai jidi du'a jaboto hino duri kono hare en hatay don inshallah ta'ala on jarama fatal barka hare mi weltani ko yalla subhanahu ta'ala weltano en hare tigitigi on o ngandintini en ka labada haray ka gol da kanyum gol on arali har ko do wonno do ne kontinye inshallah ta'ala ino de wonde manna naam nokke li fo ni rasulama yamiteebe wi wobe dun do ko dun do si wona nokku du'a on ino den don Allah subhanahu wa ta'ala wi wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qareeba ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa yu'minu bi la'allahum yashudun wonde manna Allah subhanahu wa ta'ala wi wa idha sa'alaka muhammad si arima lando golma giyabe am ben fi an o nana modon o nana don sallama wi ube dey naam o ni don fa inni no min qareebun bon on batti do naam o ni kadi hon dum ujibu ina jaabi nana da'wata da'i noddaandu on torido kono ko shat naam idha da'an ko so tori kelan naam si on tori ke Allah tabaraka ta'ala o fewtimo wonde yankinare Allah subhanahu wa ta'ala jaabi nana mo du'a makko njaram saaji hare kadi den annitina hare jamaa yo watta yila yo du'a be eto be wadira mon wadirteno hare yo be andu si be du'i ke hare be perdata iden andi ko ari ko nge hadisaaji di nge makuji karama ko be hare si on tigi torki Allah subhanahu wa ta'ala Allah wadanay mo gotum e piji tat non woni gogo o jabinana mo du'a on dimmun dum o dandamo ko o haana dande de mudum ma tata bundum o marana mo baraji din ka la khara hare dum do fo wana perdi on tigi yabay goddum e dum do ko hebi do won haray tigitigi on ko ye ngandu pellet hino wawi kadi hebade fo goy ngare wawi hebade fo wota jama on weddito e gol do du'agol haray ko woni tun ko andintinten jama on ko yo wakkilo du'o wadira dum non kadi no hana wadirede non haray yide ngandi defte yewtude fi dum den no duudi haray inshallah en bedoyi honno labinde mudum haray lermin on muti kemi joni taw mako on ko non wayri sheikh jonde wala hay 500 mil francs reddi mo ja hajjigol makka comme allah on yonnani o yalla santala newna en amin amin toroda allah tabaraka taala en derdin du awjima adina ko moddi toroda allah tabaraka taala fala yode hajju adomi ma yode yalla newni nanan no newna nan dum inshallah ala inde he cogu passeport e on duwa mo doyda don Allah subhanahu wa ta'ala eltanama musiddo ma jeado ka sudu mom wala jeado ka yasi juldo tum yurdo wo ne ko awri wo ora o winda ma haraya anda o tefa inde ma nan juude biddo ma matani rawo ma ko windo ni non ka carte ma de nan tidden ka sara da ma de no baye fuuta o yetta inde ma den o yaa mo gino passeport ha mo ya o winda ma ka hajju o prepare na ma aller retour fo no woni resa e njoba fo ka accata ko bengure nan ko na forta kon e ko yaata na forta kon so dara don gadi peji adora o wala nan o jonna ma fo ay do ma ondo mo wakki do non o jaabi nan ni ma do weta bimbi waro ina ala jeno do passeport mo passeport mo ne pare en do hikka don sento hajju naam ala jabina yima do ko ala kam do hende ke ara example wodo labborde bay hare sagata men buy ko don borata yirde da fala wodo amerik ala hay fere ala feccere fere ala subhanahu wa ta'ala eltana ma goddo go modnana ma kaydi ton naam wadana ma invitation allah weta bimbi ina wonde man ay hay amerik naam façon di mo on Allah subhanahu wa ta'ala jiltana ma bone fewtando julbe ben fo inen joni example Allah subhanahu wa ta'ala dandeng yawen do e otal usay julde fokiten fuuta dira yawdu waddu gol da'wa naam fabeno kali assalamu awa ko inshallah haray de weltani journal be min katamata fe jamin renon ko woddi do naam ko tombure la bede ko tombure fotude neddo jullon andu wallahi so torik Allah tabaraka ta'ala jaabinana mo woni kado jaabirana tama o warna ma ton pelle pelle ni duwa do nan torade Allah tabaraka ta'ala adna do kono jonnali ma do bay wandi mo janama kadna do ko tom mo jamma o warna ma ton ya halando Allah subhanahu wa ta'ala kono dum wonira min la bay nako sabu du'a do nan torade dan ka adna do mi maram ma haga hin do getto ya haka aljanna xare kadi don ko ma ko don ousal du'a hakkunde jodon jonno dandugol on tigi ko du'a dadude se tay to ngida dadi da hisi ando ando yida danda goy eh kono woni andu da danda andu do awjidi no jabi haray ne bata hewta ka wonde ge wani dirde ma ko no soka mo sa kono woni haray anden o do du'a musallama be maki inna du'a yanfa mimma nazal wa mimma lam yanzil fa alaykum ibadallahi bi du'a inshallah kono e jabi Allah subhanahu wa ta'ala musallama ma kan hadith mabbe sellu o do wonde manna
anden du'a on nafay e konko jippi imode nambara etana hande den wonde nambaraaje den wonde tanaaje torde Allah subhanahu wa ta'ala o itanaay o bantanaay feew ko mo wayi tudde dum e der seconde goto inshallah e hakkunde kon faya kon o wayi tudde non naam nafay kadi du'a e ko jippaaki imode tanaaje e nambaraaje haray o yamiri enen jaabe Allah tabaraka ta'ala ben en toro Allah subhanahu wa ta'ala o jaabe nan du'aaje men jaram saazu haray sabnon inne radio ko leer haa ko don den daraade haa kala ko mi horondirga immorde e gonga e hadith walla e qur'an ay selludo ko ay firde no selliri haray ko mo Allah subhanahu wa ta'ala ko immorde ka Allah tabaraka taala kala mi horondirga e faljere karama ko ben hediti on tigi haray e badan nan nasiha be on tigi ruttoto e mo insha Allah ta'ala haray ko don den daraade o jasa ko numero hombo be noddirto mo sa haa numero on ko anda don 628 86 47 47 inshallah mi fini to numero 28 nam 86 47 labi didi o jaram albarka mi weltani ko on hare o weltana ma musibe ben kalawol kisal weltani ko on hare ka tamata fm do jentibe ben weltani kebe noddube ben be weltana ma be noddali ben kadi be weltana ma hare yo Allah subhanahu wa ta'ala mo ina o jabina nay biwo jibi onano na en kadi no do ro den non mo iri hare min ko Muhammad Juldi Diallo jibinande banya labbe andira do banyan technology service e lawol kisal numero on ko 628 08 87 07 et 664 33 06 56 ko toli modon e service ji din ko toli modon je walli dirna jangire haray hiden hatta wado inshallah haray hiden wi'a allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma atait rabbana atmim lana nurana wa qina inna qala qul shay qadir subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin haray hiden torani ustaz abdurrahman du'a yallahum sallimbe yallahum sallimbe wadana be cellangal hara ko dumotongal inshallah wadana be nonarde mabbe den yafane de zunub wa sallallahu ala nabina muhammad wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin subhanallahi wa bihamdihi astaghfiruka wa atubu ilaik.